Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe Jaygol Pulaku TV, mi silminake ɗo moɗon, mi hofni on kala ha gonno nder duniyaru fu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lottake ɓe tinnoje meɗen de ko larani application ji fere fere. Hande min gaddani application fere, application mai ɗo wo'inanay on téléphone sosai. To ni a wati application mai ha téléphone maɗa ɗum wartante de fond d'écran téléphone maɗa ɗum woɗay sosai. Banta giyoton de bangi min bindani on ha title man ɗo ni banni bo banta giyoton ha téléphone am jotta misalu banta on geta téléphone wa ngaɗo ɗo mi tammi on dari no ɗum wayi de laɗo ɗum fu yande de ɗum wodi misalu ko banta jeeɗo ndaɗo mi tammi on dari nda fond d'écran mai no wayi de téléphone ji mai ɗo a wawan ngaɗa ɗum ha téléphone maɗa amma fond d'écran téléphone maɗa mai wa banni couleur ji fere fere mi tammi ɗum fortanay ɗuɓɓe nder moɗon ɗo ƴamami de lawol ngol tokkata keɓa de application ji marɗi fond d'écran boɗɗum dalila mai on min mbiya cuwa min gaddana en de application ji man ɗo mi tammi on dari nda fond d'écran ji mai ɗon ɗon mari qualité fere fere de to a mari haaje wartirgo téléphone maɗa banni ɗum mara de fond d'écran majum mara de couleur ji fere fere banta giyoton ɗo to tokkumi nder vidéo ɗo diga arande ha yago ragare heɓa giya de no keɓrata application mai ɗo e de no activirta ɗum. Arande man noni to a wari a nasta nder play store maɗa banta mbowɗen ɓawo to nasti nder play store maɗa sai a wara a winda nda inde mai ɗo min bindani on sera ɗon inde application mai ɗo high-tech launcher ha play store a nastata a winda high-tech launcher banta on dade mi windani on sera ɗon ni on tabbitina on bindi banni ɓawo to on bindi banni ɓe gaddanayi on de application ji fere fere nda ɗiɗo amma sai on ngala on sufta misalu min nda ɗo on mi tindini ɗo nda ɗum ɗo high launcher 2019 on gara on tabbitina on gari on télécharge ngel mai ɗon ndaɗa ɓurna fu ma département ji ɗi gotel sai on gara on nasta dow majum banni ɓawo to nasti dow majum sai a wara de haɓe windi alama installé ɗo sai a installa application mai ɗo on gimin fu mi installa application mai ɗo nga teddayi sam to connexion maɗa e wodi ni application mai ɗo a télécharge nga de nder mintiji seɗɗa gam mai ɗo ha application mai ɗo déjà mi tammi on dari nga télécharge mi tammi on dari nga yawa télécharge ago mai ɗum yaha mi tammi on dari logo maga nda inde maga no wayi high-tech launcher 2019 ha application mai ɗo timmina de télécharge ago heɓa continue de waɗugo vidéo mai ɗo tindine lawol ngol a yata de a activira ɗum. Amma hedde ko mai ɗo mi ɗo toro de kala ɓen ɓe abonayi fu tangijite warugo les ragal jungo moɗon nyamu ha bindi bodeji ɓe ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru sai on mema dow magel banni ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti han konta ton sai garu mema ngel dow to ɗo on hokkata on de kala nde min gerbi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum non tangijite warugo de ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata de vidéo mai ɗo ngol fottani on tangijite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage min heɓa min gada ko wadduno gon vidéo ji tilimɗi non min ɗo toro on tangijite warugo de ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Yawa mi tammi déjà on laari application mai nga ɗo nga télécharge ake nga timmini télécharge ago ɓaɗo nga timmini télécharge ago banni sai a waɗa de ha alama ha ɓe windi ouvre ɗo sai a wara a mema dow majum banni ɓawo to memi dow majum a rena ɗum waɗa recherche de ɗum waddama ɓawo to ɗum waddanima banni sai a wara ha les ha ɓe windi continue ha les ha bindi e boɗejum sai to mi itti kungel o ndaron ha les ha bindi boɗeji ha ɓe windi continue ɗo to a wari sai a mema dow maji banni mi tammi a laari no ɗum waddama ɓawo nde a waɗi de continue mai ɗo mi tammi déjà on dari ɗum waddi fond d'écran mai banta mi tindini on mai ɗo misalu to a larai no dow ɗo nda misalu nda ɗo ni ɗum de babal to a yiɗi a waɗa a fiya audio ko musique e ko nandi be majum nda dow ɗo bo ni ɗum de ko larani hala météo ɗo bo nda application ji nda ɗo ɗum YouTube nda Chrome nda map nda caméra e ko nandi be majum ni mi tammi a laari no ɗum wayi de to dirtoto no les ɗo bo nda ɗo ɗum de ko larani hala babal to a waɗan appel nda babal messagerie e ko nandi be majum nda paramètre babal nda Gmail e ko nandi be majum jetta misalu a wawan gara mema ha dow alama musique ɗo misalu banni ɓawo to memi dow majum waddante sai a autorisé a waɗa autorisé ɓawo to waɗi autorisé ni jetta a lorto a mema to a yiɗi a laari ɗum waddanima a wawan a fiya de musique je marɗa haaje fu to ɗum gimol to ɗum ɗume a wawan a fiya ɗum de kala application je marɗa haaje fu a nastai ɗum to en garayno en mema nda ha caka ɗo ni ha alama misalu banni ɗo to en garayno en mema nda application ji meɗen fere fere mi tammi on dari application ji mai ɗo misalu a wawan a wara a glissa a dasani banta noon ando a glissata ni a tawa application ji maɗa nde ɗo fere fere de to application fere marɗa haaje waɗugo recherche ma waran babal waɗugo recherche ɗo ni misalu a winda misalu ko WhatsApp banni ɓawo to fuɗɗi windugo WhatsApp ni nda de application ji WhatsApp ɗum waddi nda WhatsApp business nda WhatsApp messenger nda de WhatsApp GB WhatsApp e ko nandi be majum a wawan de gaɗaɗi ɓe hakkilo a nasta application ji man kadi mi yiɗi wigo a naftira de application je marɗa haaje fu
ɓawo to a waɗi banni misalu nda ɗo ko ɗum hollata en alama nda ɗo diidol ngol geton ɗo dede ɗum holluma mémoire téléphone maɗa total mémoire may ɗo dede ɗum combien de giga ɗum holluma bo nda dede espace je naftira nda espace dede luttuɗum e dede ngol ɗo deuxiéme ɗo bo ɓe ɗo holluma dede ko larani capacité batterie téléphone maɗa may ɗo mi tammi on ndari nda ɗo ɗum holli ko ɗum wangayi sosai ni mi anda ɗum holli dede capacité batterie am ɗum 5000 dede ɗum holli bo nda dede je mi naftiri jotta nga ɗon woni en 61% 62% pardon to ndaray no dow ɗo ni ton taskito tan ɗum 62% may ɗo e ɗum holla dede no ɗum pat majum dede no ɗum woniri. To jotta to a wari a laari misalu to a mari haje a sanja couleur misalu a wawan ngara nda ɗo ni misalu ha targa chaka ɗo a wawan a sanja couleur je marɗa haje sai a wara nda ɗo ha alama tem misami on ndari ɗo sai a mema dow majum ɓawo to a memi dow majum sai a sufta couleur je marɗa haje fu jotta mi wawan mi sufta couleur boɗejum ɗum to mi wari memi dow majum banni mi tammi on ndari couleur mai sanjaki on tammi mi tammi on ndari no ɗum warti mi wawan mi loro mi wara mi mema ɗo mai toujours ha chaka ɗo mai ni ha mi nastuno arande mai ɗo ha chaka ɗo mai mi wara ha alama babal tem mai ɗo mi loro mi wara mi mema dow majum mi sanja couleur mi waɗa couleur je mi mari haje mi wawan mi waɗa couleur ɗum banni mi tammi on ndari couleur mai ɗum sanjake mi wawan mi lora mi nasta fayin ma mi wara ɗo mai toujours mi sanja couleur je dede je mi mari haje mi tammi on ndari ɗum ma no ɗum warti couleur dede je fottanma fu a wawan gaɗa ɗum dede an kani couleur kala pottan ɗum ma fu dede ɗum a mari ayi ɗum waɗanima kanjum on accata dede ɗum latto fonde écran téléphone mai ɗo ɓawo to a waɗi a timmini ɗum fottanima banni to ɗo mi tammi on andi ɗum joɗaki ha fonde écran téléphone am to mi mari haji ha ɗum joɗo ɗo sai a wara dede ha bouton je chaka ngel mi cappani en ɗo bouton ngel chaka dede je a waɗirta minimise a wari wurtago ha bouton je waɗugo minimise a wurtoto ɗo je chaka ɗo banta mi on sai a wara mema dow magel banni ɓawo to a memi dow magel mi tammi a laari no ɗum waddanima sai a wara dede a mema dow application mai dangel ɗo mi tammi a laari sai a wara a clika dow magel banni ɓawo to a cliki dow magel misalu man banni sai a wara a waɗa dede nda ɗo toujours jotta kam ngel latto hangel on woni dede ha fonde écran maɗa sai a wara mema dow toujours mai banni ɓawo to a memi dow majum ni jotta ngel ɗum joɗake ko mi haɓani ha mi wurto jotta ɗum wurtatako jotta nda application ji man fere fere ko nandi be majum to on lawol koyngol ngol tokkata ngara naftira be application mai mi tammi on ndari no ɗum wayi to a mari haje sanjugo couleur toujours a wara a nasta ɗo mai ɗo a sanja dede couleur je marɗa haje mi tammi on ndari to ɗum ɓedday dede wo'inango ma téléphone maɗa to goɗɗo laari kamma ha ɗum hilna ɗum to a mari haje a hollay mo hanko ma o yaha o nasta o télécharge application mai o naftira be majum amma ɗuɗɓe nder meɗen ɗon giida ɓe saɗirma isin to min kolli application banni ɗo a tawa ko goɗɗo nasti waɗi ɗum ɗo naftira be majum ko a tawa ɗum fottanayi ɗum ko désactiva ɗum lawol ngol a tokkata désactiva ɗum anda lawol ngol tokkata désactiva ɗum yake fere ɗum ɗo yarna ɗuɗɓe nder meɗen bone to yiɗi désactiva ɗum jotta to a yiɗi a désactiva ɗum ɗo sai a lorto ha play store maɗa sai a ɗaɓɓita play store maɗa sai to a yahi dede a désinstalle application mai ɗo misalu to mi mari haje mi itta ɗum sam ɗum lorto noon no téléphone am wonno sai mi loro mi nasta ha nder play store am sai a ɗaɓɓita play store maɗa nda play store am ɗo ko waɗi mi yiɗi mi holla on ɗum mai ɗo ɓurna fu to min gaɗi application isin banni je sanjugo fonde écran yimɓe ɗon lorto ngaɗa ko ƴamgo min no mi watta mi itta ɗum min mi waɗi ɗum ko ɗum fottanayi yam e ko nandi be majum en andi ko fottani goɗɗo fottanta goɗɗo to si a tawa ɓe anda lawol ngol ɓe tokkata ɓe itta ɗum to a mari haji ha itta ɗum ɗo a loro a nasta ha play store maɗa banni ɓawo to a nasti nder play store maɗa a lora a wara a winda inde application mai ɓawo to a windi inde application mai ɗum waddanima danima ɗum application ɗum ngel a tabbitina ɗum ngel mai ngel a télécharge a waɗi a ɗaɓɓiti ngel hangel ɓawo to a ɗaɓɓiti ngel sai a wara nda ɗo ɓe holli désinstallé sai a wara désinstalla dede application mai to a memi dow désinstallé a waɗi ok ni jotta application mai ɗo ɗum haɓan désinstallago déjà ngel désinstallake jotta to mi wurtoto no ni jotta mi tammi on ndari mi wurtake jotta application yel mai ngel dilli dede fonde écran téléphone am warti banta noon no ɗum woniro banta noon no mi wowirno ɗum to ɗon lawol koyngol ngol tokkoton ngaɗon ɗum to on mari haje ha jotta min no ɓedda siftinorgo dede to ndari publicité ha arande vidéo amin ko ha caka vidéo ko aragare kabde ndari vidéo mai ɗo ta shalay ɗum e non ta gejjite dede ɓen ɓe abona fu abona ta gejjite waɗugo like e on ngaɗa commentary dede ha vidéo mai ɗo ta gejjite partage ugo lien mai ɗo heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum ngam mai ɗo on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Wassalamu alaikum.